Donc ɗon alaa problème. Emploi aussi, normalement mboɗo waawi e nder Xëyu Ndaw Ñi, hay so ko à peu près une cinquantaine, sare ɗon e gure mon ɗe, e on no waɗira. Parce que min mbaawmi ko addude mi todda. So tawi noon yimɓe ɓe so yonti ne feccindire, mbaɗirta no yooɗi. Gasi. Wadde mi waawata yaade haa les, les, les. A haali haala ka haalaani. Voilà, ko ɗum woni problème o. A haali haala. Donc, kono onon, hay dara fotaani jarde hannde ko ngonɗen e dow mum ko, ngonɗon heen onon gila e nde fuɗɗa haa jooni ne bonne. Parce que simplement Masamba walla Mademba walla Paate rewi to walla waɗi ko yooɗaani. Min so mi tini tan, mi nodda direct. E waɗa feere no mbaɗirte ɗon connecté, mbele huunde ne waɗe toon. Parce que c'est normal ko yimɓe so ne ngona e huunde ɓuri duuɓi 10, ne njiya woɗɓe ne mbaɗa ne. Kono nganndon kam laawol ngol so ari ko enen fof ndenndi. Ko zone o fof udditta. Aménagement so ari ko zone o fof udditta. Bon, e goɗɗum e goɗɗum. Donc min Fouta kam, vraiment je me suis engagé, te kadi ko heewi waɗaama noon toon. So tawi ko Allah la, ne serait-ce que laawol gadanol ngol. Linguère. Gila Linguère, Matam, Saint-Louis, Richard Toll, haa Matam par le canal de dewngol Podor ngol. Cilon en, haa Bokki Diaw en, haa Wuro Sogi en. Jooni noon heddi tan ko Daande Maayo ngo heddi. Vraiment. Eeyi, donc ɗum ɗon quand même ko effort uji mawɗi ɗi ngannduɗaa so Allah ma ɓeyde darnde. Donc jooni mam ƴeew affaire tracteur o. E tracteur équipé. La. Mami waɗ feere keɓon ɗum. Eeyi, ƴeewen ko heddi ko no waɗi. Ko kalɗon e banndiraaɓe quoi. Moi, ça me fout de la peine vraiment yiide ko wayni haa ɗo ne yiɗa bonde parce que simplement il y a un défaut de prise en charge. Eeyi, président. Oui. Au-delà de la route du Daande Maayo, ko min duhonnoo ko. Min kaali haala ndema ka, aménagement. Ɓe mbi sukaaɓe n'ont pas de formation professionnelle dans la zone. Ɗum ɓe kaali ɗum. Un centre de formation professionnelle e nder zone he, so ɓe ndañi, eɓe njiiɗi. Oui. Eɓe njiiɗi, e namdi aussi ko un centre de santé, parce que ɗe woɗɗi, ɓe jara ko soit Wuro Sogi walla c'est enclavé. Zone o dal. Centre hol bannge njiɗirɗon ɗum? So ɓe, Dondu koy ko hakkunde, Dondu c'est au centre. Dondu, mais Dondu ko commune de Bokki Diawe. Dondu population no foti? On est 13 000 habitants, commune village haa jooni. On n'est même pas une commune. 13 000 habitants. Tan yimɓe mbawde commune. Noon. 13 000 habitants président, ajo ko village. Commune ɗon tawmi ɗum habitants. Waɗ fe ɓale, commune amen, on sera indépendant. A yaani wuram nana wiya kam a wawa wonde président de Ndulumaaji naaɓe. Waɗa de, kono ɗon ne mawni. Ɗon ne mawni. Ndulumaaji. Mais c'est qu'on peut pas mettre partout commune aussi. Kono ko jaw mawno haa ɓurti. Ko